jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare andi ko ñalawma alarba hawri ko nogas jeetati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to États-Unis ƴeewen kadi campagne makko kamɓe démocrate e kamɓe républicain ji surtout ƴeewen kadi caɗele kanko Donald Trump hanki toon to yano guenal gonɗo toon to Arlington e kadi holko haala hen habaruji men international ma nawen toon d' abord to Gaza ƴeewen holto négociation ngaji pour no jaam dañira toon to Palestine holto yarata ma en jaa toon to Sénégal kadi hono kanko Bassirou Diomaye Faye ene wayno o noddi assemblée maɓɓe national hay poti janggo ɗum noon ko potital extraordinaire ma en jaa toon to Mauritanie ƴeewen kadi école aji goɗɗo udditi ñande 7 octobre holko kanko ministre de l' éducation ko haali hen ko fati sukaɓeɓe hol wonde alay saago hankkadi sukaɓe Mauritanie fof ɓorno tenue école ɗum noon ko laamu yoɓata ɗiɗon tenue toon to Niger no kanko gardunoɗo leydi Niger Mohamed Bazoum o wawino kadi hande fottude e gendarmerie ɗum noon ko yidde ɓeɗon namdadem gueɗe ɗe laamu militaire Niger takkimo oɗo saha joni kanko Mohamed Bazoum guila waɗa kuddisa capital maɓe ñaame donc ɗum woni titre men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu defiji muɗum joni joni sifti ɗon toon hande ko alarba nogas e jeetati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbinoɗen ni e gardidi men ni habaruji men guiɗoɗen ko toon to Amérique ono kanko campagne makko kanko Donald Trump ene wayno kadi koye caɗele ɓe goni tuggi hanki ha fayi oɗo ñalawma hande ɗum noon ko caggal nde kanko Donald Trump nde wiyano toon to guenale gonɗo toon to Arlington mbiyata ɗum ko Arlington noon ko oɗon nokku ko yimɓe militaire uji ko ɓuuri hewde hen ko waraɓe e guerruji guila e premiére guerre mondial ha e ɗo jarten ɗo gubbete ɗum noon o yeehi toon surtout e nokku mo mbiyata section 60 toon kadi ko yimɓe waraɓe ko sakkiti ko kadi ko nokkuji ɗi ganduɗa henne ka kamɓe surtout henne kanko nayimo toon ɓeɗon famille muɗum e wayno ko toon won gubbat toon donc ɗo yeehi toon nde ne wayno ko yimɓe gardoɓe oɗon section walla gardoɓe guenal ɗe ɗum façon militaire uji ono wayno kadi yimɓe makko kanko Donald Trump surtout yimɓe makko joguinoɓe caméra ji walla joguinoɓe gueɗe ɗe ganduɗa potoje walla filmude oɗon nokku noon ene wayno ko tugnade kadi no ɓeɗon mbi kamɓe ɗeɗon guenal mbini wonde ko ene waɗi loi fédéral mbiɗo wonde ko kala naɗɗo e oɗon nokku section 60 so tawi ko filmirte ko si babunde campagne politique walla si babunde gueɗe ɗe ganduɗa ɗe hutorte ko fati e ɗum ɗon ene wayno ɗum ɗon koko hunde haɗade ɗum ɗon ko loi fédéral donc de ɓeɗen kadi ɓe nde ɗum waɗi donc way kono haareji hakkude mabɓe kamɓe équipe Donald Trump e ɓeɗon yimɓe gartoɓe ɗeɗon guenaɗe ɗum waɗi donc ene wayno ko waɗi hande haaluji kewɗi saabu d' abord yimɓe ganduɗa to banggue démocrate en waɗi yimɓe kadi on observateur uji wiya wonde holko woni ni Donald Trump ni holko nawi ɗumen guenale tawde kañum hoɗum wiyata ko kala militaire baraɗo walla kala militaire naggaɗo wona ko neɗɗo ko perduɗo kadi ko luusoji e sakkos ɗum noon ko ƴettoje tan no ganduɗa o wiyata ɗiɗon militaire uji e ɗum ɗon kadi ne artira men haaluji kanko hoore makko nde o haalno e hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 nden taw mo yeehi toon to France omo yaade kadi hono biyeteɗo John Kelly kañum wonno conseiller makko parti ɗo farci walla kañum wonno mawɗo personnel makko on kadi ko général ene wayno o haalino toon o wi wonde ko o andani pourquoi militaire uji baraɗi ɗi walla gubbaɗi ɗi e yimɓe ne poti yahande ɗum cérémonie par ce que toon to yano France o yano toon koko mbiyata jour donc ñande yimɓe Amérique naaɓe e yimɓe kadi wallanoɓe France naati toon mbawi wallude France naaɓe pour habde militaire uji Hitler donc ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ko sakkiri ko hen kadi en ɗiɗon duuɓi kadi yiyama kadi kanko hoore makko mo ƴatto John McCain o wiya wonde ko prisonnier nangganoma guerre ɓeɗo foof wona yimɓe guerrier ji ko sakkiti kadi yaltino kadi mo haala kadi kanko Donald Trump wonde komo wiya wonde ko militaire uji médaille uji dokketeɗi ɗum noon ko congrès rokkata ɗum ko médaille ko mbiyata médaille d'honneur oɗon médaille e mayno médaille goɗɗo mo kamɓe civil nen dokkete taw ko président rokkata ɗum mo civil en dokkete o ɓuuri jogade fayida e militaire dokkete donc holko woni sababu mo yaha toon
tungnade noon campagne makko mbi ko wonde koye convention mabɓe républicain bannoɗo hono ɓeeɗo ɓe koreji men woni sababu men o ari toon to guenal ɗi garino toon to convention to e kañumen koye men kadi ñaguino mom yo ara so tawi anniversaire surtout oɗo ñalawma ɓe mbiyata ko ñalawma 13 militaire mbarano toon to Afghanistan saabu bomboji mbaɗa yum so oɗon anniversaire walla ndeɗon manitare ari kañum koye men en jiiɗi o yaade mumen toon to guenal to wonde fof no wayno ɗo yaade toon nde henna kanko o addi ko yimɓe makko photoɓe e kadi ko probléme podgol ngol kadi ene wayno ko hunde heɗade caggal ɗum yimɓe defanɗoɓe mbi wonde ko kanko ari toon tan ko pour cérémonie kono en woni caggal muɗum kadi ko yitama e ñalawmen kanko hoore makko ene wayno photo ji ko photono toon to ɗeɗon guenale taw kadi ko guenale yimɓe militaire uji waraɓe toon ubbaɓe toon yimɓeɓe critiquanno tout le temps omo waɗi ɗum kanko hoore makko e page makko TikTok ɗum ɗo fof wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe militaire uji hannoɓe mo équipe makko ɓi no wayno koɓe yinnoɓe portude plainte kono noon e kullol ɓe jogui oɗo saha joni hoto yimɓe supporteur uji makko kanko Donald Trump kadi gondande probléme uji ko wawi wonde fof haala ka kadi nene ummi oɗo saha joni kanko jeedi Vance noon pour défendude Trump o haali o wi wonde ko henne ko médiaji wonde ko galleji jandiyankoɓe surtout henne ɗi gondani e Trump kañumen kadi batti ɗum événement national kono noon ko holla tan ko laaɓi ko ene wayno oɗo saha joni ko kanko Donald Trump ene wayno ko mo andi ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa kaɗaɗe pour nannude toon ko fate photographie en tawde woni koye campagne électoral e surtout kadi hutorade ɗum walla kañum hoore mum wadde ɗiɗon visite aji wadde ɗum e médias sociaux ji ko ɗum waɗiɓe kadi mo yaade toon wawi wonde fof ene wayno kanko jeedi Vance o wi wonde ko au lieu de kanko Kamala Harris omo waɗa enquête e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo nde ɗiɗon militaire uji mbara toon to taw kanko président Joe Biden o yamiri yon militaire uji wonnoɓe to Afghanistan fof yo gartu tawde Kamala Harris waɗani enquête ɗum ɗon fotani yaade kañum hoore mumen jaɓa ene critique ancien président Donald Trump sibabu nde yeehi toon to guelannayi o rewni hen ƴettore ni o wi yo fa lakar donc ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en tugnade kadi e CNN ko famnata yimɓe tan hadde Joe Biden arde e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goto mo ƴefti service ene wayno ko kanko Donald Trump kadi koye laamu makko kanko wonno ngal ɗon nanodiral wonde militaire uji Amérique naɓe wonɓe toon to Afghanistan ɓande gardiɗo Afghanistan oɗon saaha ene wayno ko wiide wonde ko kamɓe militaire uji poti yaltude ko yacci ummade toon to Afghanistan ɗum noon waɗi oɗon saaha taw kadi Afghanistan naɓe kono surtout Taliban naɓe kefti hen kadi laamu ɗum waɗi donc waɗi ɗiɗo militaire uji no jaltirni hawre kadi Afghanistan naɓe jinno hadde kadi koreji men yaltude surtout ene yiyanoma kadi ko avion ngaji kewɗi yimɓe ne dogana avion ngaji e aéroport uji pour jolde avion ngaji américain ji pour yaltude e ndi donc waɗi won baɗɗo hen bomboji ɗum waɗi 13 neɗɗo donc ɗum ɗon woni kanko Donald Trump campagne makko ko felata président Joe Biden e ɗum ɗon kadi ene wayno ko noon yaari donc sibabude oɗon anniversaire kanko Trump ko ɗum nawanomo toon to guenal to e ɗaɓɓade kadi goto e famille ɓeɗon militaire ji waraɓe kono noon waɗi caɗele seeɗa sibabude ɓe gaddi photographe uji ɓe gaddi yimɓe waɗoɓe vidéo ji ɗum kadi ko hunde haɗade waɗi donc haareji hakkude équipe makko e yimɓe militaire uji wonɓe toon to ɗeɗon guenal hande ko fate Donald Trump hono kanko général Kelly cifrede kañum ɓuuri ɓoyde e oɗon poste e laamuji ɓe nulɗi ene wayno kadi e nder konguɗi kadi ɗo haalde CNN o haali o wi wonde ko o confirmé walla o wi wonde ko kala ko haala e Donald Trump ko wonko manque hen o wi wonde holko wawi ɓeydude ɗum ɗo en ko haalaka déjà o wi neɗɗo cikkude wonde ko défendude leydi muɗum taw ko aɗa ɓurni uniforme walla neɗɗo pellaɗo walla neɗɗo gañiɗo taw gañi ɗum koye woni combat walla neɗɗo mo ganduɗa naggaɗo duuɓi ene tortire naggaɗo comme prisonnier taw koye militaire wonno o wiide woni ɓeɗo fof ko sakkoji ko yimɓe ɓucoroɓe ko moƴƴani neɗɗo kadi mbiyo wonde ko nanguede ɗiɗo gueruji walla wornade uniforme ala fof neɗɗo ko foti jogade intérêt e ɗum ɗon walla o wi neɗɗo mbiyo kadi da yiide ni ene wonde militaire uji taw ko juuɗe mum ɓe taaƴa walla koyɗe mumen taaƴaɗe saabu ɗum ɗon wona photo yongo pour wondude ɓeɗon ene wayno ko neɗɗo baraɗo toon e guerre taw ko famille muɗum tawa ene haala ɗum e télévision ɗum ko hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 campagne muɗum walla neɗɗo kañum hoore mum mbiyo wonde ko jambareɓe mabɓe ɓeɗo mayiɓe pour défendude Amérique kañumen koye men ko yimɓe perduɓe ko yimɓe ngala maayi e dow mer walla kañum hoore mum yiiɗa visite hono
yimɓe maaɓe ɗum noon ko nde wiye toon to France ko mbiyata juusi aw yiɗa yaade ɗeɗon guenale tawde ko yimɓe militaire mo maaɓe goni heen ɗum noon koto France wonno o wi kadi neɗɗo biyo kadi kañum hoore mum haalata gonga kala ko fati position muɗum surtout ene dandude sukaɓe jibinaka walla dandude rewɓe walla kadi ko fati minorité ji walla même haalde gueɗe bonɗe ko fati yimɓe chrétien ji leydi ndi walla juif en walla kadi kañum hoore mum toñji yimɓe ɓe ganduɗa ko taw ko liggotoɓe rewɓe worɓe o continue kadi o wi kadi ko neɗɗo kadi kañum hoore mum mo andani holko firti Amérique kañum hoore mum mbinoɗo kuccinnoɗo kadi e neɗɗo militaire baɗɗo kene wona 40 hitande e nder armée ha retraite wonde ko kañum hoore mum no foti nawede ñaawe wonde prison pour ware ɗum ɗo fof ko ɗaminade ha wonaki ma won ƴeftude fetel fella oɗo militaire ɗum o wi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en e ko seeɗa e ko andi Donald Trump ene wawi haalde ɗum noon ko Diankeli wi ɗum siftinɗon noon Diankeli kañum hoore mum ko général wonno kañum hoore mum wonno mawɗo personnel makko kanko Donald Trump donc eɗe woni ko kanko Diankeli yo ɓi ko kañum hoore mum en ubba toon to guenale gonɗo Arlington ɗum noon ɓi ko yarano oɗon saaha yarano ko duuɓi 29 e jeenayyi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi sappo kanko ɓi ko biyeteɗo Robert Michael Kelly kañum hoore mum ko lieutenant wonno oɗon saaha yeɓɓi toon e mine ɗum noon bomba toon to Afghanistan taw kañum hoore mum ko marines wonno ɗum noon ko wonno ko toon to wuuro wiyeten ko Sanguine to Afghanistan ɗum waɗi mine o warimo kanko Diankeli kañum hoore mum ne wayno o yaadino e Donald Trump pour visitoyde ɗeɗo guenale ɓe gonɗe toon to Arlington to Virginia ene wayno kadi o wi o heeɗima Donald Trump ene haala haalluji bonɗi ko fati e militaire uji ɗum ɗo fof ko wasde respectude mo ni kanko hoore makko Diankeli tawde ɓi ko tawde Donald Trump ne andi ɓi kone jeeya e ma ubbaɓe e ɗeɗon guenale hande habaruji men e États-Unis hono kanko Kamala Harris e kanko gouverneur Walz ene wayno ɓe ñalli hannde ko toon to Georgia toon to Atlanta e ɗum noon kadi ɓe jeehi e nokkuji goɗɗi ɗi ɓe jiiɗa tan Atlanta surtout leeɗe ɗe ngannduɗa kamɓe républicain ji ɓe ɓuri toon heewde kadi ko ene wayno ko tan Donald Trump ɓuri toon jogade ni ko mbiyata favori ɗum noon ko peeje maɓɓe e oɗo saha kamɓe campagne makko kanko Kamala Harris ko non seulement continde heɓde nokkuji kamɓe démocrate en eɓe jogui ko wiyeteno ɗaminare mawde ko kamɓe ɓuri toon kono aussi abbade républicain ji nokkuji ɗi républicain ji ɓuuri jogade kadi ko wiyete favori ɗum waɗi donc ɓe goni koye bus hande ñalawma foof e janggo rew hen ɓe ñallata pour nokkuji ɗiɗon gonɗi nokkuji ɗi ganduɗa en goɗɗi siɗi wuuro seeɗa e kadi to ɓuuri républicain ji ɓuuri hebde beele kadi omo wawa haaldude yimɓe taw ko Georgia naaɓe tigui rigui taw kadi wona yimɓe tan wonɓe guure mawɗe ɗe donc wawi wonde fof ene wayno ko o fuɗɗima yaade toon e nokkuji o yeehi toon école aji o yeehi toon kadi to nokkuji ɗi ganduɗa restaurant ji ene gueɗe baɗe noon kanko e vice makko président hono gouverneur Walz e tuggade kadi ko fama ene wayno ko wawi dañde support yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ene jinno ko yiidemo meeɗani yiidemo walla jinno ko fottude makko jaɓɓimomo jaɓɓal batgal fayida ko ɗamina tan hono kanko Kamala Harris e kanko kadi gouverneur Walz maɓe joddo janggo e CNN toon to Atlanta Georgia e kadi maɓe joddoto ko biyeteɗo Dana Bash ko journaliste CNN hawnaki ma namdoɓe gueɗe ɗe ganduɗa en partuɗe surtout en sécurité leydi ndi surtout ma fa namdoɓe kadi guerre ma namdoɓe kadi ko caɗele hoɗo sa joni gonɗo toon to Palestine ma namdoɓe surtout kadi ko fati e ngaalu e ko fati en hawnaki frontiére uji États-Unis leyɗele takkiɗe ɗum surtout ko fati immigré ji natoji e leydi ndi donc en ɗamina janggo à partir de 9h jamma toon to Atlanta kamɓe kanko vice président Kamala Harris donc candidat pour wonde président leydi ndi e kanko kadi gouverneur Walz candidat pour yo wonde vice président mo États-Unis donc janggo 9h ɓe poti joddade toon to Atlanta ɗum noon siftini ɗon kadi ko interview makko gadano kanko Kamala Harris pour fottude journaliste uji hande ko fate campagne o en wayno ko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump yimɓe équipage mabɓe nen continue hande nen dugde ko fate pottital ɓe jogori wadde ñande 10 lewru septembre ɗum noon ngal ɗon pottital ene wayno ko kanko Kamala Harris o ñaguinomo o wi ko micro ji mabɓe kamɓe ɗiɗi fof yo gudditu ɗum noon ene wayno Donald Trump yiiɗa ɗum ɗon o andaka noon holko woni sababu mo ñaago ɗum e andaka ni holko woni sababu Donald Trump ne yiiɗi micro ji continue uddede ko wawi wonde fof ene wayno ko
tungnade kadi e ko ñoyete no wayno ko kanko kam laari so yiɗi ko wonde ko tawde Donald Trump wawa deƴƴude walla wawa wasde halde ko boni donc ma yimɓe keɗa holno Donald Trump wayi yawde segde e kadi so siki hol gueɗe ɗe haalata gueɗe ɗe ganduɗa guila e ƴettoje en ha wasde hasde wawde contrôle de hoore mum donc ene wayno Donald Trump oɗo saaha ene hawnaki kañum hoore mum yaltu e campagne o pour wiide waɗoya en saabu yiɗa micro mum wasa uddede siftinde on tan ko e nder débat ji ɓennuɗi kewɗi kanko Donald Trump o meeɗani jabde micro makko udde kono noon e nder débat ɓennuɗo hakkude makko e président Joe Biden micro ji mabɓe ɗiɗi fof kamɓe ɗiɗi fof koko gudduno kono noon andaka kanko Donald Trump ko haalanno ko est ce que hawnaki Joe Biden nani ɗum ko anda kadi holko woni sababu ni Kamala Harris en yiiɗi micro uddite walla anda kani holko woni kanko Donald Trump mo yiiɗi micro makko wasa udditede kono noon ene wayno ha hannde ko haare woni ɗon ha hannde kadi ko dugoji goni hakkude mabɓe pour nanodirde micro affaire micro haade mabɓe fottude ñande 10 lewru septembre to banggue makko kanko Donald Trump siftindon tan ko hono kanko tulsi ene wayno ko Senate meeɗino wonde kañum hoore représentante jeyaɗo toon to Hawaii kañum hoore mum ene wayno oɗo saha joni jeeya ko équipe makko on kadi ko démocrate wonno o kanko Tulsi Gabbard kanko hoore makko ko vétéran ko militaire wonno e kanko hoore makko ene wayno kadi koye ɗiɗon vétéran ji umminoɓe toon to Irak e Afghanistan donc ene wayno kadi hono kanko hono Kennedy Junior e tungnade kadi kabaruji jaltuɗo ɗo saha joni wiyama wonde ko tribunal uji walla état ji ko wayno Arizona ko wayno Nevada e ko wayno Michigan oɗo saha joni mbi wonde ko inde makko wawa ittede e liste uji voteteɗi ɗi donc alay saago votene kanko hoore makko ɗum noon wiide mumen ɗaɓɓade makko yo ittude hen inde makko ene wayno tardima ɗum noon foof firti wonde ko kanko Kennedy hay sino yaruno ko Donald Trump ko yidde wonde ko yimɓe wotannoɓe ɓe fof mbasa wotandemo e liste uji baɗaɗi ɗi henna pour wonde ko kanko hoore makko candidat indépendant donc ene wayno so tawi ha hande liste uji ne keddi wonde ko alay saago wotane ɗum noon kadi ko hunde jogorani nafde Donald Trump siftinde on tan kanko aljuma ɓennuɗo o yeeto kanko no waɗino discours wi wonde ko mo yawi gueɗe kewɗe e parti démocrate en ɗum waɗi o yalti parti démocrate guila e lewru octobre ɗum noon waɗi réaction wonande famille makko surtout bandiraɓe makko rewɓe arɓe mbiɓe ɗum wonde ko sinde bammakko no wurno ko waɗi ko waɗanat ɗum crise cardiaque ko wawi wonde fof eɓene continue kamɓe ɓeeɗo ɗiɗi ɓe ɓeydama joni e liste yimɓe ɓe ganduɗa walloɓe Donald Trump ko fati transition donc walloɓe ɗum e campagne muɗum e walloɓe ɗum kadi hawnaki ɗaminiɓe so tawi kanko Donald Trump o heeɓi laamade maɓe ma keeɓe kañumen koyemumen liggeyaji hande ko fati habaruji meɗen États-Unis cakkitorɗen d' abord ko siftinde yimɓe tan e wayno ko oɗo ñalawma hande heddi ko balɗe 60 ñalawma pour woteji ɗi puɗɗade ɗumen ɗum noon ko ñande 5 lewru novembre donc e tungnade kadi ko wiyete surveille baɗaɗo ɗum noon ko sondage uji baɗaɗi oɗo saha joni hakkude kanko Kamala Harris e Donald Trump ene wayno so ƴewama ko fiyete nationwide donc États-Unis foof so forindinama kanko Kamala Harris o yarata ko 47,2%, ene wayno ko kanko Trump o yarata ko 43,6%. ɗum noon ko so woteji ƴeftama hande ɗum noon siftinde on ɗum ɗo fof ko sondage uji ɗi hen so ne mbawi wasde wonde gonga kono noon kam ko ɗum ɗamina ene wayno ko état ji ɓurɗi oɗo sahaji ɓe poɗodirta ɗiyan taw ko kanko Trump ɓurno hen Joe Biden kene wonno toɓɓe jeegom ene wayno ko woni joni ko nekki ɗum noon ko Arizona 47% kanko Kamala Harris o dartima 47 woni 47 à 46 Georgia kamɓe woni nekki 48%, Nevada 47% kamɓe goto mabɓe foof, Caroline du Nord 47% goto mabɓe foof e kadi état goɗɗo hen ko Michigan ene wayno ko kanko Kamala Harris o dartima o wonti 47 contre 46%. donc ɗum woni sondage uji ɗi bandiraɓe sehilaɓe e heɗotoɓe radio Jowo Sare ko siftinde on tan hande oɗo ñalawma heddi ko balɗe 68 pour hadde woteji arde ɗum noon kadi ko siftinde yimɓeɓe tan goto foof mo winditaki yo yaa windito ko yaaci état mo gonɗa foof aɗa wawi ƴewde nokkuji ɗi ganduɗa mbiyata ɗum ko kawni ɗo gonɗa ɗo ƴeewa nokku binditteɗo ɗo mbawɗa winditade so tawi wonande ɓe mbawa winditade online pour wawɓe winditade online
donc so tawi on jeehi toon to internet tappa toon ko vote.gov so jeehi toon ma wallu on non seulement bindita ɗon mais ma wallu on kadi ƴewde état mo gonɗo ɗo so tawi ne yami ɗon keɓon kayitaji ɗi mbawɗon oɗon mbawi wotide guila oɗon mbawi wodde guila wote o arani so tawi état mo ne waɗi ɗum ɗon kadi ko hunde wawde wallude donc onon joguiɓe kayitaji ɓe joguiɓe kayitaji citoyen ji États-Unis kala e moɗon ɗo mbawɗon wonde ƴeewe winditade ƴeewon kadi wodde ɗiɗo woteji ko woteji alay saago enen fof janten hen kadi c'est important continue participe ko fati gurdam gonɗam gaɗam tan ko hen jeeɗen ɗum noon kadi siftinde on tan ko balɗe 60 heddi hade woteji arde habaruji men international giɗoɗen ko toon to Gaza e tumnadi kadi e Al Jazeera ko haali en wayno ko ñalawma hannde hono kamɓe Israel naɓe mbawi bombardude toon to nokku biyeteɗo Khan Younis ɗum noon koɓe mbawi bombardude kon mbiye galle goto ɓe ganduɗa civil en goni hen e kadi e tillisaji ken bannuɗi yimɓe ɓe ganduɗa dongnoɓe taw ko dongnoɓe bonandeji ɗum noon kadi ko woni koye nokkuji biyeteɗe Allah mo wasi ɗum noon mbawi warde hen kene wona yimɓe jeegom honoɓe tugnade kadi habaruji gummiɗe Al Jazeera kono hon ɗum ɗo fof ari noon ko kamɓe Israel kadi ene wayni ko hannde ɓe mbi ɓe neldi délégation maɓɓe toon to Doha ɗum noon kadi ko continde haaluji ko fate hen ko fate e ɗum noon kadi ko continde négociation ɗum ɗon kadi ko continde haaluji pour beele ɓe daña nanodiral hakkude mabɓe e Hamas e kadi tawa hen délégation ngaji Égypte délégation ngaji Qatar e délégation ngaji États-Unis ɗum ɗo fof noon e tugnade hannde ko kamɓe Égypte naɓe kamɓe kadi Qatar naɓe koɓe kaali pour la première fois e mbi wonde ko à chaque fois nde nanodiral fandi nokku wonde han kadi maɓe daña nanodiral ene wayno Israel naɓe continue gadda hen kadi condition ngaji goɗɗi donc ene wayno ko oɗo saha joni wono kamɓe Israel naɓe e tumnade kan konngol makko kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ɓe jiiɗa dartinde guerre ni ɓe jiiɗi ko continue ha ɓe ganda han kadi ɓe mbawi habde Hamas ɗum noon militaire uji mabɓe kamɓe Israel nene continue hay sinno jiiɗa haalde e mumen mbi wonde ko ɗum ɗon ko hunde nde jokorani wonde par ce que hay sinno ardiɓe Hamas ɓe mbarama hannde ɓiɓɓe mumen walla taniraɓe mumen ma gartu continue oɗon mouvement ɗum noon ko ɗum waɗi ene wayno oɗo saha joni hono kanko gardiɗo caggal nde Ismail Haniyeh wara nde hono kanko biyeteɗo Yahya Sinwar e kanko kadi woni gardiɗo ɗoni pewjinoɗo ɗiɗo opération ngaji fof nde kamɓe Hamas nde ɓe janni toon to Gaza ñande 7 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas tati ene wayno kadi mon continue ha hannde kanko hoore makko hollude Hamas koko continue guerre muɗum e kadi emen continue ñalawma garɗo fof mo continue sornade pour dande hoore makko par ce que Israel naɓe mbi ko kañumen koyemen koko kanko hoore makko ko mbaratamo ɗum noon eɓe tuumi wonde ko woni ko hannde koye nder tunnelaji walla nder tiyoji gonɗi e nder leydi ɗum noon koye nder wuuro Gaza donc ene wayno ko andaka taw hono kamɓe Israel ne holko ɓe ɗamini wadde surtout henne tawde ɓe gandi Hamas kañum hoore wi wonde ko neldata délégation ngaji mum surtout kañum hoore mum jaaɓi déjà kala proposition ngaji mbaɗunoɗi ma won lewru joni ko kamɓe Israel naɓe ko kamɓe changere ñande foof holko woni condition ngaji mabɓe donc ko sakkitno ko henna ko wasde ɓe nanodirde kamɓe ɗiɗi ɓeɗo foof wonande frontiére gonɗo hakkude Égypte e Palestine surtout ɗon to mbiyata Rafa Israel nan mbi ko alay saago militaire uji mum keddo ɗon ko sakkiti ko ɓe jeeyni ɓe mbi ɗum noon ma militaire uji goɗɗi so frontiére o kono noon ma mbatten haqqille kono noon ene wayno kadi ɓe garti e ɗiɗon position ngaji ɗum noon ene wayno ko Hamas kañum ko namdi wi wonde ko so tawi ɓe pelti jeygol dartima ko alay saago militaire uji mabɓe ɗo goni e diwanuji Palestine foof jalta hen ɗum noon frontiére o ɗon ne jeeya hen ene jeeya hen kadi nokkuji gonɗi e Gaza kamɓe militaire uji mabɓe ɓe jahani kono ɗum woni ko Israel saaɗi oɗo saha joni toon to Mauritanie e tugnade kadi habaruji gommiriɗo toon to journal biyeteɗo Sahara Média hono kanko gardiɗo enseignement e kadi gardiɗo réforme ko o haali e nder communiqué mo wadde ndew jodde e journaliste uji o wi wonde ko école aji gudditoji ñande 7 lewru octobre hitande ujunnaji ɗi e nogas nayyi hay goto jokorani yamirede naata e ɗiɗon école aji wonande ɓeɗon janggoɓe
to ɓornaki uniforme ɓernaki toni mo ganduɗa en laamu yamir ɗum ɗum noon o konngudi makko wi wonde ko gomu national to petit ko fati patronat toon to Mauritanie taw kañum hoore mum représenté ko mbiyata fédération commerce kañum hoore mum ƴeftino engagement wi wonde ko ma wallu leydi ndi dañde kala ko fiyete tenuji pour sukaɓe ɓeɗon janggoɓe ɗiɗon école aji ɗum ɗon e wayno façon tenue fof maɓe gadda ɗum ɗon yetto toon e nokkuji ɗo école aji gonɗi ko adi lewru ko adi nogas e 5 lewru septembre ɗum noon wi kadi e wayno ko kadi kanko ministre o kadi ko o haali kadi o wi wonde e nder konngudi ɗi o haali kadi o wi wonde ko peeje ma laamguji ƴewtu peeje fof bawɗe wallude hono jinnaɓe ɓeɗo sukaɓe to mbawi wonde leydi he fof beele ne keeɓa tenuji mumen ko addi nde école udditde ɗum ɗo fof kadi ko wemnata ɗum kadi ko tawde jinnaɓe école aji ɗiɗon jinnaɓe ɓeɗon sukaɓe fof koko binditi e nder registre biyeteɗo tajour ɗum noon kadi ko tugnaɗe konngol gummiɗo toon to Mauritanie toon to Sénégal hono kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal e nder konngol gummigol toon to présidence makko ɗum noon porte parole gouvernement leydi Sénégal hono kanko Ousmane Ly ene wayno o wi wonde ko altine ɗum noon hono kanko président Bachir Diomaye Faye tugnade kadi article 63 constitution mo Sénégal ene wayno o noddi assemblée nationale toon to ñande alhamis yoɓe ndendu ɗum noon ko session extraordinaire ɗum noon e batu mabɓe hannde conseil de ministre ono kanko Bachir Diomaye Faye ene wayno o yettini oɗon habaru toon to conseil de ministre ɗum noon wi wonde ko batu ngu hawnaki ko assemblée générale o soɓe gari kadi maɓe mbawa ƴewtade hono kuuɗe surtout parɗe ene ko fate révisé kuuɗe won ko fate kuuɗe leydi ndi constitution leydi ndi e ɗum noon kadi omo jeeya hen kadi ko fate kadi ƴewde kadi peeje ɗe ganduɗa omo yamiri oɗo saha joni hono momtude walla ittude koɓe mbiyata haut conseil de collectivité territorial e kadi ko goomu goɗɗo kadi biyetede conseil économique social et environnemental ɗum noon ko ɗum woni koɓe kaali ɗum noon ene wayno ko kanko ko haali toon to conseil de ministre ɗum ɗo fof jeeya koye wayluru ɓe jeeɗi wadde pour waylude non seulement constitution mo Sénégal e surtout kadi wallude kadi collectivité ji gonɗi toon to leydi Sénégal e conseil économique fof beele ne yaada kadi e ɗum ɗoji noɓe jiɗiri leydi ndi wawata jeerirede ɗum noon kadi ɗum ɗo fof ko tugnade kadi ko fate kadi article 6 part de ɗum ɗo fof kadi yaadi koye article 6 kadi mo constitution leydi Sénégal siftin toon Bachir Diomaye Faye o wi ɗum ɗo fof yaadi koye gueɗe ɗe ganduɗa plan mabɓe ɓe jogui hesɗitinde constitution waylude won gueɗe won e constitution leydi ndi e kadi wallude ko fate kala ko laamu waɗata e leydi ndi taw ko no gestion muɗum ne wawi yaadude yesso taw kadi wona bonande kalis e gueɗe mbaɗe noon siftinde ɗon tan ko oɗo goomu biyeteɗo conseil économique social et environnemental ko kanko biyeteɗo Aminata Touré Mimi Touré ko kanko ardino oɗon commission e nder laamu Macky Sall ɗum noon ene wayno ko kanko Aminata Touré kadi hono décision jaltuɗo hanki ñande 27 lewru juillet ene wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o nomi hono Aminata Touré gandiraɗo Mimi Touré yo won kañum hoore mum représentant makko towɗo kanko Bachir Diomaye Faye donc e nder konngol kanko Aminata Touré o haali wi wonde ko omo holli weltare makko mo wonde fade Bachir Diomaye Faye toɗɗade mo pour yo won neɗɗo joɗaniɗo ɗum takku neɗɗo haut représentant muɗum hono kanko Bachir Diomaye Faye donc hande omo hesɗitini kanko hoore makko e engagement makko pour ko wiyete Sénégal jeyɗo horum Sénégal kadi mo dewɗo lawol e Sénégal kadi ɓamtiɗo siftindon tan ko kanko Aminata Touré ko kanko hoore makko meeɗi wonde premier ministre o e laamu Macky Sall e kanko Mimi Touré kadi ko kanko e Macky Sall fof gonduna e parti goto kono noon tugui tan nde neɗɗo goto ƴefta e won gardiɗo assemblée nationale toon e laamu Macky Sall kanko hoore makko o fuɗɗi habde haare makko e Macky Sall fuɗɗi ɗum noon wayno ko oɗo saha joni hakkude makko e Macky Sall ɗon ɗum waɗi o yantoyi kanko Bachir Diomaye Faye pour président tugui tan nde Macky Sall hankkadi ndeɓe kaɓata e muɗum pour ndeɓe mbiyata wonde Macky Sall woni koye wadde troisiéme mandat ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni ko joni o nooma e yante gouvernement Bachir Diomaye Faye guila ɓen puɗɗi laamade ma won joni lebbinayi
cakitoɗen habruji men ko toon to niger e tugnadi ko radio france international habri hono kanko ko ancien président mohamed bazoum gaddunoɗo leydi niger en wayno ko o wawino hannde fottude groupe gendarmerie en arnoɓe toon to résidence makko ɗum noon ko yidde namdademo question ngaji ko fati ko takawɗo sadio en e tugnade habruji no ɓe mbiri wen ne wayno ko ngolɗo wona ngolɗo woni lawol mabɓe gadduno lawol mabɓe gaddunogol ɓe garino kadi fottude makko pour namdademo question ngaji kono ene wayno ko nden o salima o salinoma jabade o yo wawa jabade hay goto tan ko avocat ji makko tawaka e ngolɗo lawol noon ɗum noon ko hande alarba subaka hande alarba ɓe gartino toon kadi ene wayno ko yamirnoma kadi hono avocat ji makko kanko mohamed bazoum yettawi e ɗum noon kadi ene wayno ko ñande nogas e nayyi lewru juin ɓe nundu wono kamɓe avocat ji makko kanko mohamed bazoum kadi caggal kadi nde donki famodirde e laamu militaire uji goni toon jaltino salon ene wayno ko caggal muɗum hono kamɓe militaire uji e tribunal moɓe pewji ɓe mbawino yamirde wonde walla ñawde winde wonde ko kanko mohamed bazoum kala immunité mo joguino ittama ɗum noon immunité firti wonde ko kaɗo o immunité wawa ñawede won gueɗe won ko ɗum waɗi donc ene wayno ko kamɓe militaire ji ɓe mbawi continde wiide ɓe takkamo oɗo saha joni ko pour ko wonde ko janfima leydi ndi e surtout kadi o wawi jokkodirde e yimɓe waɗ boniyankoɓe donc ene wayno ko tugnade haralleɓe aduna o mbi wonde ko dossier ɓe jogani contre makko kanko mohamed bazoum ene wayno ala to wawi yaade donc ene wayno ko ma won joni lebbi sappo e tati kanko mohamed bazoum e kanko joom suudu makko biyeteɗo hadisa e ɓene nangga toon to résidence mabɓe gonɗo toon to gonɗo toon e nder cas mo ganduɗa en garde présidentiel kanko gardi leydi hono général Tiani ko toon ɓe goni donc ene wayno ko CEDEAO e kañum union européenne en ɗaɓɓino wonde ko yo kamɓe artiɓe militaire uji ardiɓe toon to nigéria yo mo goppum kanko men mohamed bazoum kono koɓe saliɓe kadi mouvement ji yimɓe haɓeteɓe wonɓe toon to niger taw koye leƴƴi wiyeteɓe tuubu en kañumen koyemen mbawino wadde fuɗɗade haare mumen kañum koye nangui kadi préfet goto toon to région mo gonnoto eɓe mbawi kadi sabbode tiyoji nawoji pétrole toon to pétrole brut nigérien nawa ɗum toon to port gonɗo seme toon to Benin mbawino bonnu ɗum ɓeɗon kadi namdino ha hande ko continue namdade mbi ko alay saago kanko mohamed bazoum oppe ko sakkiti kadi délégation kadi yimɓe hohoɓe mawɓe taw ko yimɓe leñol tuubu en kañumen koyemen taw ko kanko mohamed bazoum namdino ɗum e gara mballa mo pour wawde haldude yimɓe walla jeunesse communauté ji leydi ndi pour kamɓe fof beele ɓe kawrita ɗiɗon négociation ngaji fof ne wayno jarani yeeso ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ardiɓe toon militaire uji toon to niger hande ɓe donki hebde kanko huno makko kanko mohamed bazoum pour yo démission pour ɓe mbawa ƴewde holno ɓe goppirimo ɗum woni donc ɗoɓe jarata oɗo saha joni hande noon o wawino fottude gendarmerie kadi e yeeso avocat makko jabade won question ngaji ɓe namdotono bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sar ko ɗi wonno ko ɗum wonno komin jogonone habaruji meɗen e ɗemgal Pulaar hande oɗo ñalawma alarba nogas e jeetati lewru août hitande ujunnaji ɓe nogas nayyi yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama.